assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe en calmini en juurima on ñaganama Allah jaam e nden kay kisal oɗo ko guiɗo mon monsieur Ba walla mbiyen Souleymane Ba Pullo Ba e en créé noon chaîne men YouTube ɗon gandi kadi toujours e mbaɗaɗo jewte pulagu eɗen haala kadi ko fati e leñol ngol e hollude en kadi holko woni pulagu e fina tawa men e hol kadi ko woni ganni men holko woni cosaan men e aada bandiraɓe fulɓe en calmini ɓiɓɓe fulɓe ɓe fof fuutaji ɗi fof en ñagani ɗum jaam e nden kay kisal Allah yo wone men wona e dendagal pulagu ngo fof e kuuɓal bandiraɓe fulɓe eɗen kaala seeɗa ko fati e leñol ngol oɗon gandi toujours e mbaɗa jewte pulagu ko adi noon eɗen goɗɗo e yewtere nde eɗen ñaagui hokka en force mbaɗano on e oɗo vidéo ko vidéo chaîne men YouTube mbaɗane en abonné e chaîne YouTube o hokken ɗum dole mbaɗanen kadi partage vidéo e mballon en heɓen dole e like ɗum woni wadde e aimé vidéo o e oɗo chaîne YouTube o créa uniquement et spécialement pulagu e kadi hollude holko woni e leñol ngol e wadde sensibilisation ko mbiyeten ko fati e hollude bandiraɓe holko woni jole jole ko kewata e leñol e ko naɓata leñol yeeso e ko ruttata leñol caggal bandiraɓe ɓe fulɓe jiidaɓe gurdam on beltanama no feewi e golle mon joɗɗe ɗe wonɗon wadde nanguirande monsieur Ba e golle mum e kadi e darde mum gam kadi yidde yoltude hujjaji leñol fulɓe e ko fati e ɗemgal ngal e ko fati e gande men hankin ubbide walla cuuɗide e feeñude inchallahu rabbi en garat hen joni ko e nden yewtere paale en jeehi e bandiraɓe fulɓe en garti e yewtere men jole jole mbiyen ɗum hande ko sensibilisation leñol fulɓe ko leñol ngol ganduɗon ko leñol pattam lamigol ko leñol kadi joguingol gandal joguingol fina tawa e aadi mum e leñol ngol ganduɗon kadi ko leñol heptinagol ko fati e diiniyankagal walla wiyen islam walla mbiyen kadi ko leñol gandirangal ko fati e gandi luggude ko waynode gande leɗɗe walla gande ko fati e ɗereji walla wiyen kadi ko leñol gandugol kadi culture mumen woni ko fina tawa ko tawruɗen jinnaɓe meɗen e mbiɗen fulɓe ne waɗi catégorie ne waɗi fulɓe e tati haaleten e konnguɗi ɗi ganduɗon leñol fulɓe ne tawe fulɓe tato woni holɓen ko pullo hankin e pullo hande e pullo janggo pullo hankin ɓen ɓenni pullo hande woni enen pullo janggo woni aroyoɓe ɗum woni sukaɓe men ɓe jibinten hande ko ɓe woni to fulɓe janggo beele fulɓe hankinɓe daranima leñol mi sikki so tawi leñol hande ene luuke ene holle wonko woni ene fiite becce komin fulɓe woodi darinoɓe ɗo hankin gam yoltude hujjaji leñol ngol ko ɓen hokki fulɓe image oɗo image joɗɗo mo yimɓe yiyata hande ene mantoro ɗum ene wiya komin fulɓe no tawe noon hankin koye leñol men hankin ɗum woni fulɓe hankinɓe kamɓe andirano hankin cosaan ko wiyeten pina tawa ko fati leñol fulɓe e gande men ko fulɓe mbiyanno ene joguino golle kewɗe ɗe ganduɗen e ko wiyete e aduna hankin walla mbiyen e foti e duuɓi ko wonta temedde nayyi ko faadi hande ene fulɓe no tawete noon jogui gande mum lattude te pattam lamiji ɗe tawaka hay hunde ko wiyete produit chimique ɗe tawaka kadi ko wiyete golle tubankagal alano hen hay hunde bandiraɓe holko woni ɗen ɗon golle garen e nder duuɓi ko faadi duuɓi temedde ɗi hucci caggal garen holto tubakoɓe tawanno fulɓe e ganduɗa hande leyɗele men Afrique holto fulɓe yaranno e holto tubakoɓe yaranno garen ha joni kadi e yewtere pulagu woni ko wuruɗen hande fulɓe hankin ene joguino ko wiyete gandal ñiɓgal ngal ganduɗon ko ngal ɓe hutortono ko fati e ñamele mabɓe e gonka mabɓe e ɓornanteri mabɓe taw koye inde pulagu tigui rigui yaltata ha e gollitorɗe mabɓe fulɓe mbaɗanno créé hanken ko wiyeten ko fulɓe taw ko adi fof ko remoɓe ko aynoɓe ko rewɓe kadi ko fulɓe kadi ɓe ganduɗa e awoɓe fulɓe ɗe gandira wattu golleji kewɗi ɗi ganduɗa ko métier ɗe ganduɗen kadi ko société ji mabɓe très bien liggotonoɗe noon liggorɗe taw fawaki e tuuba ko hay ko foti e abbresar ha hande jeytan koye fulɓe hankin kamɓe ɓe joguino ko wiyete boliji noon ɗum woni bidon ngaji hande batteɗi ne waɗe poureji no yarire ɓe fanano boliru holko woni boliru ko nguru fewnete noon sasaji jaafo ɗon boliru e sasana serti sasaji ko nguru fewnirte ɗum woni sasa ndiyam mbaɗe nguru ha para fewne nguru o to ndiyam loowete ko ɗum woni ko ɗonno bidon ngaji mabɓe hankin ɓe yoɓotono so ɓe yahno e jolɗe goɗɗude koɓe yarata walla so ɓe yeehi wañugol ko wayno kulle ladde gueɗe goɗɗe e gaynaka en ko ɗin sasaji ndiyam ɓe lowanno ha heewa taw kadi ko guri fewnira kadi ndiyam mum siyata te ndiyam mum kadi wulata
fulɓe hannde jaten koye gande men hankin e pinal tawa ko fulɓe andirano fulɓe joni wiyete boliru boliru ɗum ko annduɗa ko hunde fewneteno tuufe waɗi nder ɓiɓɓe kore walla ɓiɓɓe ko ngannduɗa kadi ɓiɓɓe leɗɗe goɗɗe fewne walla ɓiɓɓe kore mbaɗe boliru taw no wawi wadde hen kosameje e gueɗe goɗɗe e goɗɗe taw kadi ɗum kadi ene moƴƴi machallah konko bidon ko wiyete france wiyete bidon ko non nandi kono wona bidon ɗum ko leɗɗe fulɓe ɗe hutortono jeena hannde e gande fulɓe hankin ko hutortono jehen fulɓe no joguino ko wiyete kagguji walla ko wiyete jagguji ɗum kadi ko affaire kosameje mabɓe walla ko mbiyeten larorɗe mabɓe ko ɗon joɗotono so tawi woni eɓe ɓira jaguwal joƴƴine e hakkude winde nayyi fawa ɗum dow taw ngaari wawa yarde ɗam ɗon kosam pour wawde kadi hisnude kosam mum kadi tawa ɗam laabi tawa hunde yanatama ene leydi yanata hen taw kadi aɗa jogini ɗum sécurité fulɓe mbaɗa kagguji ko tawi ko pendirɗe mabɓe kosam danejam tal ko fonno joɗade dow mum gona hen ha waɗa nebamŋeji tekkude ɓe wuura hen gurdam pattam lamijam taw kadi ko gurdam ɗo ganduɗa kadi machallah ɗum kadi fulɓe ne waɗanno ɗum fulɓe ne joguino ko wiyete sañirɗe woni sañirɗe mabɓe mottirɗe ko wayno mottirɗe fallaji walla garaji ɓe mbaɗa ɗum kadi gude taw ko gude leppi ɓe saña ɗum ha feewa ɓe ɓorno ɓe joguino kadi coñci bimbeteɗi manam mo sens de couleur ɓe mbaɗatno comci mabɓe ɓe bimba ɗum e booke walla leydi taw ko weyndu mawndu wandu booke ɓaleje walla booke daneje walla booke wayɗe no wiyete marron taw ko hemɓe mbaɗatno comci mabɓe balɗe tati ɓe jaltina ɗin comci ɗi bimbo te ɗum ƴiwata ha ila yawmi din te kadi hay julliɓe hankini so sukaɓe ɓurginoma taw koyno sukaɓe worɓe ɓe jalti julliyankagal ɓe joguino comci wiyete bilaji ɗi ko comci daneji tal ko ɗum fulɓe ɓornotono so tawi woni sukaɓe yaltino biiri mbara ɓe yaltino wiyete barapoli ɗum woni ko fati ɓe yalti duhule mabɓe woni sunna moɓe wanno o ɓe gayni hen ɗin comci kadi naaɓe ɗi itte ko daneji gonno ko bilaji ɓe mbaɗa ɗum ɓe bimba ɗi ha ɗi wonta bookiji ɓe guitta ɗum ɓe batto ɗum kadi ko ɓornama ande oɗo ko joni yalti e sunna fulɓe ne joguino ko wiyete gande hewde ko wayno ñamanteri mabɓe fulɓe remat ɓe aynat ɓe awat ɓe jumat ko wiyete jumri eɓe ñama ɗum taw kadi ko naturel taw hay hunde ala ko jilli hen produit chimique fulɓe remanno ko ndemal lattugo cer gawri no heewi noon waɗi suuna no waɗi makka no waɗi garotendi feela no waɗi ñande ko no waɗi makkari wiyetendi frigo no waɗi makkaji ɗe kala ɗum fof fulɓe no hutortono ɗum hankin jamanu men ɓennuɗo ene hutortono ɗum kadi ko ɗum no golle fulɓe ene gollirano golleji kewɗi ko fati leñol fulɓe ko ene ñamele mabɓe taw kadi koɓe ñamata ko taw hay hunde jillani hen produit ala kirmasine ala haydara kono ɓe guuri ɓe sellite ayen o wuura duuɓi temedere omo tiiɗi omo wawani hoore makko gorko wonano ha heeɓa duuɓi capanɗe jeetere ha temedere taw gorago makko bonani ɗum noon ko cellal e gurdam pattam lamiji koɓe wuranno hankkini ko ɗiɗo produit ji ɓe wuranno taw tuuba ko tawaka toon ɗum noon am bandam wonɗo darde oɗo vidéo acci wiide tan ko tuuba koɓe wurni aduna o ala tuuba koɓe wari aduna o par ce que sa daari mawɓe men hankin ko kamɓe tuuba koɓe yaaduno tuuba koɓe noon yeehi afrique tawi fulɓe tan wawi wurnude hoore mum no wawi wurnude afrique ɗum taki ɓe waɗani fulɓe e complot pour yo leñol ngol yaaru caggal saabu ko enen yarnano afrique tew jaafuɗon enen jarnano afrique wiyete kosameje enen jar okkano afrique wiyete nebamŋeje enen okkano afrique wiyete ñamele ko enen okkanoɓe ko wiyete tew so wonano afrique so wonano fulɓe afrique ñamanno ko kulle ladde par ce que tew alano ɗum ne en jettiri ɗum Allah jettanen ɗum Allah leñol ngol no jogui fayida bandiraɓe mbaɗe abonné ha yesso ko lawol so Allah jaaɓi ɗo ko monsieur Ba ari ɗo haalde pattam lamiji golle men paaɗen so Allah jaaɓi ma en gartuɗo ko yawe e yaccade gam wadde vidéo goɗɗo ko fati leñol fulɓe e haalde kadi gonka men hanki e gandinde yimɓe fina tawa men holko woni pulagol no assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu on jarama ɓe fulɓe